kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum warahmatullah bandiraɓe yeɓe wayaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi on calminama mone mon foof inde yettode sikala en garti e katande jomiraɗo joom baɗe bawɗi baɗo ko wela eɗo wela ende wela eno welira gam humnude aadi mene moɗon e kala subaka ko plateau mon robindo jayndeji joni koye jayndeji leydi men paɗen. Eɗen goni e alarba ina woni sappo e jeenayi lewru juillet hitande kujunnaji ɗe nogas e tati ko nden garɗen gam humnude on ɗon aadi arde wonde e jayndeji leydi Sénégal e oɗo subaka hande ɓuuri artude koye dawrugol hono kala ñande alarba ɓe gari hande o e poɗodiral puɗɗigal yiyede e nder coalition Benno Bokk Yakar walla ni e nder alliance pour la république jandi ɗi gari hen kono kadi ɗi gari e toɓɓere wonde woni alhaali production pétrole leydi meɗen Sénégal ƴettu jayde Sud Quotidien ko nden puɗɗortoɗen e oɗo subaka nden jaydi wi ko puɗɗogol golle pétrole kame gaz tonto Sangomara e oɗo saaha ɓe mbitande ko ngal barigal garawnigal ha joni de ma Sénégal naɓe ɓuura muñje saabu ɗum noon tijjano koye mayirɗe nde hitande 2023 kono de oɗon société biteɗo Woodside holiti wonde tan ɗum ɗon kadi riwtama ha lewru juin 2024 saabi noon ɓesgol ɗi mbi ko ɓesgu walla mbiyen ni nden jandi ko ɓesgol ɗi oɗo saaha hande ina keddi e ɗaminare kono kadi hakkillaji kala oɗo saaha hande ni owi sababude puɗɗogol on ɗon gundon jeegu pétrole leydi men Sénégal. Jayde les échos arti hen e ko yiwti titre gadano ɓe mbitande ko pewnugol walla ni jaltingol pétrole e ko yiwti toon to maayo witengo Sangomara ɓe kolti wonde ko Woodside kañum de dirtini on ɗon ngal barigal muɗum garawnigal ɓe mbattoy ɗum koye lewru juin 2024 e on tuma noon ɓe mbi ko ɗum battane jogori yiyede ko yiwti e croissance économique leydi men Sénégal manam ƴellitogol ndun faggudu tijjinondu e nden e daroɗo nde hitande 2024 titre goɗɗo ko dawrugol woni ko jaade ɗi garti kala e oɗo saaha ɓe mbitande ha joni ko haare sukaɓe toon ɗo siège alliance pour la république APR gonɗo toon to Mermoz ɗo e leegal totegal ɗo e wuuro lamdo ngo Dakar ɓe koliti wonde ko ɓen wondiɓe walla ɓattiɓe Amadou Ba e ɓen noon ɓattiɓe Abdoulaye Diouf Sarr kañumen pelɓodir toon hanki ɗum ko caggal nde konngol haɗa on mo ganduɗa kam woni premier ministre o Amadou Ba haɗa haalde tawi rewɗa ɗon ko ɓen yimɓe Abdoulaye Diouf Sarr ɗum ko caggal nde Abdoulaye Diouf Sarr hollirno wonde yen gandu Dakar jogi ko deux candidats e on tuma noon Amadou Ba wi tan ko ano woni candidat kono kay min watano waram hen ɗum noon jibini lural ha kay pelɓodiral watti toon pompe à gaz e berlogol weraji 16 uji woni ko teska e nder on siège Benno Bokk Yakar jayde besbi le jour kamne arti ko yiwti e ngal ɗon pelɓodiral hakkude Amadou Ba e Abdoulaye Diouf Sarr mbitande ko ɗum siège de la pagaille no jiiɗo ne gardini bindol manam ko ɗum ñiɓirde haare wonno hanki toon to on ɗon siège Abdoulaye Diouf Sarr ɓe mbitande ko fuɗɗi plan muɗum e to banggue communication ko wiide wonde Dakar ne jogui candidat ji ɗiɗi e on ɗon coalition Benno Bokk Yakar kanko menno ɗo wonde maire mo Yofo noon e wayno tan nde o haali ɗum nde Amadou Ba wi hoorema kono min kay andana kam hay hunde mi wiyani komi candidat foof
banmi koye choix woni sumgo maw leydi Macky Sall ɗum ɗon noon woni ko welani Abdoulaye Diouf Sarr yimɓe muɗum saabi jimen pelɓodiral janiyankoɓe mbi ene wayno tan ko kanko on ɗon Amadou Ba o heeɓi ni caɗele ummade e on ɗon siége caggal nde hare nde wuuli kono tan o wattidima yaade tawi ƴettani konngol ɓe kolti wonde noon ko ɗum wera chaise uji kono kadi e gaz uji gaz mo ganduɗa ko wiyete ko woni ko wiyete pompe à gaz e nervi ji kañumen kala tawno toon ɓe mbi tan de ɗum nandi hanki e arène national woni nokku mo ganduɗa ko cippirɗo ɗo e nder leydi men Sénégal Diande la Turbine kañumne ari koye onon alliance pour la république APR ɓe mbi tan de ko ɗum haare hakkude mabɓe woni ko teska hanki e on ɗon siége ɓe kolti wonde ko Macky ala e leydi ndi Amadou Ba e Diouf Sarr nangodiri ɓe mbi tan de ko moni foof nana fooɗo wiide wonde kañum jogori wonde candidat on ɗon coalition Benno Bokk Yakar e kan landa alliance pour la république janiyankoɓe garteni sifaji kewɗi no haare nde yaruno eɓe kala film o ene yaaji e nder hello tati enen nden jandi witende la Turbine jayde las quotidien kamne ari hen e ngal ɗon pelɓodiral hakkude Abdoulaye Diouf Sarr e on ɗon Amadou Ba e wondi mum so tawi on paami ɓe kolliti won tan ko ɗon choix woni gon sumgo candidat Benno Bokk Yakar e oɗo saha hannde wattidi koye haare toon ɗo siége APR ɓe kolti won noon ko ɗum fuɗɗode cargu walla pusgu wonande on ɗon coalition Benno Bokk Yakar hani e kan ɗon landa alliance pour la république jayde direct news kañum wi ko candidat Benno e présidentiel 2024 par A ou par B Amadou Ba s'impose ɓen janiyankoɓe mbi soko wawi wonde foof so ni walla sonna ene wayno tan ko Amadou Ba jogori suɓede e gardigo on ɗon coalition Benno Bokk Yakar eɓe garta e doole kam e mbawka hani e ko yewti profil on ɗon candidat unique walla ni candidat mo ganduɗa o ko mom woni foof foti wabade caggal muɗum so tawi maw leydi suuɓi mom woni kanko Amadou Ba hoore jagorɗo e oɗo saaha jayde exclusive kañum wi ko toon to Ziguinchor kañum ni suuti konnguɗi e ko yewti lomto on mo ganduɗa kam woni maw leydi Macky Sall toon to sud ɓe mbi tan de ko to banggue worgo kañum suuɓi ko Abdoulaye Daouda Diallo no jirɗon ni ɓe garti limtude ɗen guuri woni Kafountine Bignona Diouloulou e toon to nokku biteɗo Adéane kono kadi e Kataba wondude e Madina Bafé janiyankoɓe mbi ko ɓen kala e oɗo saha hannde ina gondi e on ɗon ɓiɗɗo mo Podor o saabu ɓen gummi ko guila toon to Ziguinchor gari ɗo e Dakar gam yidirde e on Abdoulaye Diouf Sarr walla e on ɗon Abdoulaye Daouda Diallo jaafa noon ganduɗa kam ardi hoorejo conseil économique social et environnemental yidde mabɓe tan ɓe mbi koye Abdoulaye Daouda Diallo suuɓe wona lomto maw leydi Macky Sall e on ɗon coalition Benno Bokk Yakar kono kadi e gardigo leydi ndi kana haala ne yaaji e nder hello tati nden nden jayde exclusive jayde Le Soleil ari koye fannu goɗɗo ɓe gari koye groupe poste mo ganduɗa woni koye caɗele mawɗe ɓe mbi tan de ko on ɗon plan mo ganduɗa gam ɓamta on ɗon galle nana yara no hannirta ni omo ganduɗa kam woni Mouhamadou Diayté kam woni directeur général on ɗon groupe poste holliti wonde ko eɓɓore nde nana yaari yeeso no fewi so tawi ɗum noon e jokki groupe poste ma wurto no hannirta ni on groupe jaaɗo ha maayi ɗo e nder leydi ndi guddirten ko jayde e stade quotidien no kewɗen wadde kala subaka ɓen janenkoɓe gaari koyeɗen barode ganduɗa ɗe hannde ko ɓurɗe wawde ƴamede toon to Europe transfert record e jobdi woni salaire ɓe mbiya tan de ko ɗum été mo ganduɗa o kay ko folie e nder tañere woni wero baroteɗo ngal leydi Sénégal ɓe gaari eɓen ɓe ganduɗa ko fuɗɗiɓe kay sodede ene hen Nicolas Jackson tawateɗo hannde o toon to Chelsea Londres kono kadi e on mo ganduɗa ko Mendy e Koulibaly yaaɓe toon to Arabie Saoudite ɓen janenkoɓe gaari e fatɓe oɗo saaha Seny Dieng e Diagne ɓen kam mbayli ko yewti koye club aji kono de Habib Diallo e Ismail Jacobs Boulaye Dia Nampalys Mendy ɓen ɗon hannde o nana e salle d'attente ko noon janenkoɓe mbi ɓe garti hen ko ɓuuri yaajde ko yewti e on ɗon fannu ene tawi hen Bayern Munich holliti wonde tan ko ƴellidde on ɗon prix mo Sadio Mané oɗo saha hande tan ɓe jiiɗi ko Sadio Mané yo jar ko tolni e milliard uji nogas piccal jeenayyi e halis CFA gam kala jiɗɗo soddemo alay saago waɗa ɗin milliard uji nogas piccal jeenayyi e CFA gam heɓde on Sadio Mané gam sodde ɗum e oɗo saison walla e oɗo l'été e tijjaɗo koɗo uddi robinet men jaydeje oɗo subaka hande joni joni paɗen koye rogere men wattindinde rogere men wattindinde e oɗo ñalawma hannde garaten koko yewti e dawrugol holno kewnen wadde kala ñande alarba eɗen gandi hannde o ko ɗum woni ko yardete ataye ko ɗum woni ko soccorte ɓe hen nana jooɗi ina mbaɗa candidat à la candidature moni foof ne wiya ko mbir e sumgoji 2024 kono wona toon paaden kalten koko arte jandi ɗi hannde oɗo subaka woni ngal pelɓodiral jeegal e nder landa alliance pour la république landa laamiɗo hanki toon to ñiɓirde on ɗon siége biteɗo APR toon to Mermoz hakkude yimɓe Abdoulaye Diouf
Sarr menno wonde maire mbo Yoff kono kadi menno wonde jagodo tambido gueɗe calal leydi Sénégal wondude e Amadou Ba hore jagorde oɗo saaha jagordo tambido gueɗe coftal balli hani e gaynaka hollirde wonde tan ko hunde nde nana ɓeydi ha jibade gila nde mawleydi Macky Sall habri wonde jeetake sumgoji 2024 en jii kala saaha ko ɗum frustration kala saaha ko taƴdiral ɓen mbiya goto fof no wiya kañum woni candidat eɗen jiiɗi arde noon e toɓɓere wotere nde ganduɗa haalnoma ɗo e dumunaji jewtuɗi saabu guila 2019 woni wino wonde mawleydi Macky Sall ne fonno wiide wonani candidat e ɗin sumgoji 2024 e on tuma o wi ko wiyta eyi o wiyta ala on o wiyta e o wiyta ala noon o arino e dalnirade wiide wonde so wi eyi ina wayno ko ɗum haare e nder leydi ndi manifestation ngaji golle gotta kono kadi so wi ala parti makko moni foof gollata wonata kadi aussi koye wiide ina wona yeeso gam yidde wonde candidat lomtoyadema janggo e jaam wadde eɗen mbawi wiide hande miijo maw leydi ndi hokkima gonga sababude ko jiiɗen hanki ko kono kadi eko woni nder e nder onon coalition Benno Bokk Yakar eko woni nder e nder kan landa alliance pour la république saabu moni foof hande o ko tolni e gay nayyi joyyi jeegom ina kaale moni foof ne wiye kañum jogori wonde candidat e ɗin sumgoji 2024 wadde eɗen mbawi wiide maw leydi ndi yiyande makko nde hande o Sénégal nana puɗɗo ɗum famde nde tawno eɗen gandi ko kewi ko hanki toon to Mermoz toon to siège APR vraiment wona hunde yonde saabu en tant que premier ministre woni Amadou Ba et en tant que aussi on ganda ko Abdoulaye Diouf Sarr gardiɗo fond 6 kono kadi gonnoɗo jagoɗo tambiɗo gueɗe cellal balli ngal ɗon poddiral yeeyde hakkude mumen ha ko militaji ne nangodira seizuji ne kele koye ene kele kono kadi bomboji lacrymogène ene berle walla bomboji ne ganduɗa ɗi ko wiyete ko bomba gaz nerviji ne gadde pelɓodiri hani ɓitta hoore jagorɗe ha ronka vraiment ummade on ɗon siège ko ɗum hunde ganduɗa nde yoɗani e ko yewiti e nder leydi Sénégal yoɗani d' abord hakkude wondiɓe saabu fonno wonde ko ɗum ko wiyete consensus kono tan vraiment eɗen mbawi wiide ko hunde ganduɗa nde kadi ma ruf encre uji kewɗi e nder jande leydi Sénégal kono kadi mawor hunde wande objet ji to banggue débat e nder plateau de télévision hani radio ji kala e kuɓal hollirde wonde tan ko choix on ɗon mawleydi Macky Sall no e wade kala kam hande o en paami so tawi ko Amadou Ba suba ma Abdoulaye Diouf Sarr wondi muɗum ene wayno ma gueddu walla ni jogo hen miijo wongo so tawi kadi ko Abdoulaye Diouf Sarr suba walla Abdoulaye Daouda Diallo walla Aly Ngouille Ndiaye walla Boun Abdoulaye Dionne walla Amadou Mame Diop ko wawi hen wonde foof kam eɗen gandi vraiment kandon landa alliance pour la république hande caɗele ina manam ina coyna e makka kono kadi pusgu hay cargu ina soyna hen sababude ko jiiɗen hanki toon to on ɗon siège alliance pour la république bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗo kaddamme moɗon ko yewte roɓino jayndeji aadi men e jayndeji meɗen ko janggo alkamis wallahu alam ɗo jaaɓi en jetti Djiby Dieng toon to caméra montage Ali Fall yo Allah hokki en ñallude dow jaam on jarama e kettugol. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerɗa ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayyi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.